Leydi kala waɗi ko jikkuuji muɗum e aadaaji mumen. Leydi Senegaal ina waɗi kina tolnoo e leƴƴi 28. Ndeen ne de, ene wayno ɓuri en funnginaade ko leƴƴi jeeɗiɗi, hono Jolfo, Pullo, Seereer, Joola, Mandinka, Sooninke e Manjaagu. Ɗiɗo leƴƴi ko leƴƴi ɗi ngannduɗaa ko keptinaaɗi no feewi. Kono noon goɗɗi ina ngoodi. Nde wonnoo diiwaan kala ene jogii leƴƴi ɗi ngannduɗaa kanji ɓuri toon doolɗinɗi. Ene wayno noon ɗemngal ɓurngal saraade e leydi Senegaal ko ɗemngal Jolfe. Kono Pulaar ko ɗemngal ngal ngannduɗaa haalanɗaa ene haalee e nder Afrik fof, tuggi jeereende, tuggi fiiliingo Atlantique haa fiiliingo Indi. Ndeen noon, leydi Senegaal ina heɓtini leƴƴi ɗi fof, te kayne de ina heɓtini ɗemɗe ɗe fof, gooto kala fodde muɗum nde koko foti timmude. Nde wonnoo gooto kala koko heɓtinaano wonde ɓiɗɗo leydi jogiiɗo fodde timmude.